be Babba Sadou nde o wurtini album maako fu on nanan tarihi dow fulɓe. An pullo ɗum tilim ɗum masin andugo tarihi dow maɗa. Jotta bo nda tarihi Babba Sadou waddani on dow fulɓe. Wodi moftiri debel bedo mofta hamali bedo inna mobreman tapital pulagu mobreman weli masin bedo hauta hamali segobo ha Burkina segobo ha Cameroon der lesde fulbe fu be yidi be andina tarihi fulbe duniya bulo ummi daga Yemen o nastiri Afrique kalesti Ethiopie o fudi jamanu mako o wadi juriya mako saibe ummi Ethiopie bedo yada benai gelodi mabbe fu bali do tokki be bedo tokki mayongon wi'ete ngo mayonil habe yotti Egypte jamanan haton de desert do ya jani sebe diriti hirinage abenasti masina hodi hamasina juhe ya goya jake daga lesdi masina wodbe dilli futa jalo wodbe dilli futa doro wodbe dilli Mauritani wodbe dilli Burkina wodbe dilli Niger wodbe gal Nigeria wodbe fodi lesdi Chad wodbe nasti Cameroon dunia be wadi jamanu jimabe be wadi juriya jimabe tapital pula budo be hidi be hauta bel habe anda dabi bel be buri maruko nai be buri jangirde beye buri maruko ngarol beye buri haluko pulal beye buri jokutuko dabiya bana dali elofti fulbe fu on jarama dabital pula gudo tarihi fulbe dunia bedo loro nagi jabel bedolor natali bel bedolor nagim di bel bana andi tinamji dabiya fulbe on